Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Jamma Bela wona leccire saño saka ngela. Jamma Bela ko kolli e ñañooji njunira. Ɗum noon, en ngartiya hannde ngam yiɗde jokkude taro deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ɓe Njehii Ɓe Ngartaani. Tawi noon, ñanden en ngariino heen kay haa ɗo galle Seek heɓi koɗo tedduɗo. On ina waajooɓe wonde caggal kay nde on wii ɓe tinnoɗee no feewi e sukaaɓe rewooɓe ɗo ɓe, mballee ɓe, dañon fanndinde jawɗeele mon, peewnon aduna mon, laakara mon ɓura ŋarɗude. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum kadi njokkaten so Allah jaɓii. Tawi hannde noon eɗen ɓamtira ɗo e ngal ɗo damal jeeɗaɓiwal, hono jettogol Hammadi en Libreville. Hammadi en ngoni ɗoon haa poofti fodde yontere nde ɓe pelliti ɓennude. Ɓe njiyondiri e suka pullo gooto Melanga. On fodani ɓe ma naw ɓe haa to Kampo. O woondi so ɓe njettiima, ma ɓe ndañ laana ɓennoowa ɗoon e ɗoon. Kono ndeke hoto nan, ko fuunti mo ɓe tampiniri heewɓe. Ɓe njehi ko nder jamma, ɓe njettoyi beetawe subaka. Ko yolnde nde fooftere alaa, ñaamdu woodaani. Ɓe tawi ɗoon yimɓe haa keewi. Ɓee ko Fulɓe, ɓee ko Wamarankooɓe, heddiiɓe ɓee ko Gananaaɓe e Togonaaɓe. Mo woni kala ina toobi. Kampo luundaaki innde mum, kampini, tampini heewɓe. Kono mbiyen kadi won rewooɓe ɗoon tawi ndaraaki, ko hono pucci mbaadi. Hammadi en kollaa ɗoon baamuule ina ngoni sere maayo ngoo. Ɓe mbiyaa ɗo ko koreeji maɓɓe Fuutankooɓe meeɓe lelii ɗo. Ko ɓe ngoni yaaɓe ɓe ngartaani. Hammadi en mbii njiɗi yahde ko Guinée Équatoriale to mawniiɓe. Holi oon mawniiɓe? Ko feere tan nde ɓe ƴetti ngam añde ɓe ɓooyde ɗoon, sabu ɓe tawi ko laana alaa ɗoon. Koɗe jaaɗe ɗe ngartaani. Annduɓe ndeen feere noon keewaani. Ɓe tacci maayo welngo ngoo feewde leydi Guinée Équatoriale. Ɓe kawri e joom werlaa gooto, jolfo, kono ko lujumaaji o nawata. Hammadi yiyondiri e joom werlaa o, on holliti waawaa nawde ɓe sabu eɓe njoni, etee ko lujumaaji parwuɗi jolni. O holli ɓe laawol ngol ɓe mbaawi rewde. O fawti heen, so on njehii haa ɓooyi tan, on njanat e wuro. So guppoowo aani, tuuta e juuɗe mum. Kono Hammadi yiɗaa rewde e laawol hono ngol o fillanaa ngol. Ɗum fof e waade noon, ɓe pelliti yahde. Ɓe njaggi laawol. Ɓe ñalli yahde haa ɓe taƴiraa tekkon maɓɓe, ɓe njiyaani hay gurel, kono eɓe pelliti jokkude laawol maɓɓe ngol ɓe nganndaa ɗo joofata saka ɗo haaɗoyta. Ɗo ɓe njahata ɗo ko e nder dunndu. A yiyataa so wonaa yeeso ma e njuuteendi laawol ngol. Ko heddii ko fof ko saŋre sukkunde. So a naatii heen, hay kammu a sooynotaako, Alla e leɗɗe ɗe mawnude e gubaade. Ko ɓe njahata ko fof, ɓe njiyataa neɗɗo saka ɓe potta e werlaaji, ɓe nanata tan ko cirkaali colli, unngaali barooɗe, maa teppe ndinkaaji e ŋuuñaali pobbi ina ndewa e maɓɓe. Maa mbiyaa kulle ɗe kala koko noddondiri, sabu ɗe dañi bottaari. Nde ɓe njettoto wuro ngo ɓe tindinanoo ngo, tawi fuɗɗiima hiirde, ɓe puɗɗiima ɗamtindaade. Eɓe njaha tan, haa ɓe ngari e gurel ngel ɓe cifananoo ngel. Eɓe cayta, eɓe maayi heege, eɓe njani ɗomka. Ɓe tiindi e galle gooto, mbele ma ɓe njar, ɓe pofto. Ɓe tawi ɗoon debbo gooto ina jooɗi, rokki ɓe ndiyam, kono ɗacci haa ɓe njehi, o dogi, o tintinoyi yimɓe laamu. Hammadi en ɓenni feewde nder wuro ngoo, mbele ma ɓe keɓ werla, nawa ɓe Daande Maayo. Ɓe tinaani haa debbo gooto ƴeewnii ɓe, ɓe payi e mum. Debbo o wii ɓe yo ɓe ngaddu kayitaaji maɓɓe. Ko kanko toppitii cellal e gurel ngel. Ko maa gooto e maɓɓe fof yoɓi 300 nde o ɗacciti ɓe. Ɓe njehi haa yeeso tan, ɓe coyni werla jolfo o. Ɗoon tan ɓe ndiirani ɗum, ɓe ndiirani ɗum. Ɓe tawi ɗoon dadiiɓe, ɓeen njaggori ɓe. Heen gooto e maɓɓe wii ɓe yo ɓe ngaddu kayitaaji maɓɓe. Ɓe ndokki mo. O wii ɓe kala jiɗɗo heɓtude kayit mum, ko ma adda 1000. Hammadi tewni mo haa heɓti kayit mum e kayit Demmba, diifti, ŋaafti. Demmba rewi e makko. Hawri e werla o woppitaama, ɓe ndogi, ɓe ngabbi werla o no doole maɓɓe potirnoo. Ko nii Hammadi e Demmba ndaɗiri yoɓde e ngol laawol. Heddiiɓe ɓe njii werla o fokkitii, ɓe njoɓi, kamɓe ne ɓe ŋaafti. Nde ɓe keɓtoytoo werla o, tawi becce maɓɓe mbiifi, foofaandu maɓɓe ustiima. Joom werla o hay fadde ɓe fadaani. Ko jolnooɓe heen ɓe nii kakkiti ɓe. Ko ɗoon Hammadi yii laaɓɓe deedi yurmotooɓe hay sinno ko seeɗa. Hammadi en njetti Daande Maayo haaɗngo, kono tawi ɓe losi, ɓe tampi, kono mo yettaaki ɗo faano, tampere mum gasaani. Ko ɗoon Hammadi wii ɓe hoto ɗamtinoɗee moƴƴere Allah. Ete ko riddanno ma so daraaki, hoto darto. Nde ɓe njetti, Allah walli ɓe e laana ina darii, ina heɓi yahde. Ɓe njoli. So a yii ka laana e ngoo jolngo, ma mbiya ko ɗamtiniiɗo nguurndam mum tan jolata heen. Yimɓe ina tiifondiri e ley jolngo baali. A waawaa ɓoslitaade saka dirtude, sabu tawata ko koyɗe ma ina njooɗa. Aan e hoore ma koye koyɗe goɗɗo njooɗiɗaa. Ko sonkudu tan nanata kam e goytaali. Ɓe njehi haa ɓe ngoɗɗoyi, joomen laana ka ñifi laana mumen. Ɓe mbii yo gooto kala ɓeydu kaalis. So wonaa ɗum, ɓe ɓennata. Ko ɗoon noon sonkudu ɓeydi, goytaali njokkondiri, sabu ɓe njehi ko haa ɓe natti yiide leydi, bempeƴƴe poti e huɓeere, ɗe mbatti suuɗde laanel haa tinaangel seerti e ndiyam. Cikkataa ni ko laana ka woni koye hippitaade e maɓɓe. Ko ɗoon goranam waaji gooto mo Hammadi en nganndaa sowti e ndiyam, gulaali ngulli, Allah woni e inneede. Ko nii goranam oɗo majjiri e ngoo yaajngo finnungo. Ko ɗoon yimɓe ɓe fof laawi, ɓe ndiirani joomen laana en. Ɓe mbii ɗumen, so on kuɓɓaani laana ka, min njoola on jooni. Ɓeen mbi ina calo, kono nde ɓe nganndi ko goonga e maɓɓe, ɓe kuɓɓi laana ka, ɓe njokki. Ɓe kuɓɓi laana ka, ɓe pokkiti. Ko nii Hammadi en dañiri jam maɓɓe caggal coggu fittaandu gooto e maɓɓe. Ɓe mbaali yahde, ɓe ñalli yahde, ɓe kiiri yahde, kono ɓe njettaaki. Ko ma janngo mum jamma nde ɓe puɗɗi sooynaade pooye. Nde ɓe njoofi, ɓe njoofi, ɓe njoofaani tan, joom laana ka wii yo ɓe tello. Ko ɗoon ɓe telli, ma mbiya ma ɓe ngon 100 sagata walla ɓura. Ɓe naati e foonde. Kono ɓe cuppiti koye dadiiɓe Gaboŋnaaɓe ina mbaɗi tuddunde mumen. Ɓeen njaggi ɓe, ɓorti ɓe, njoƴƴini ɓe e naange, ngoni e leeptude ɓe. Walli ɓe tan ko ɓe waalnooɓe toɓeede e muñde jaangol e leppo leppo haa ɓe njonndiɗi. Dadiiɓe ɓe njaggi kayitaaji maɓɓe. Ne yahnoo haa jammini, dadiiɓe ɓe mbii ɓe, kala baawɗo rokkude min 20,000, ma min ngoppit ɗum. Hammadi wii, laaɓi, ɓe nganndaa to ngummiɗen to. Kamɓe fof ɓe njaɓi, kono won heen teeŋtini ko ma njettoyoo ne njoɓa, sabu ɓeen ko gasnuɓe. Kono Hammadi e Demmba njeyaa koye fewjuɓe dogde ɓe. Ɓe ɗacci ko haa nder jamma, ɓe moyti, ɓe ndogi. Kono hoto ɓe payi, hoto ɓe tiindi, ɓe nganndaa. Ko to Alla tan ɓe peewi, sabu ko oon danndata doofolɓe, tooñaaɓe, ɗamtindiiɓe nguurndam. Eɓe njaha e nder foonde haa Joomiraaɗo o soggi ɓe e gurel. Tawi naange fuɗɗiima debi debinde. Ɓe mbaali ɗoon haa gite laaɓi. Mo ɓe njippi o walli ɓe e werla, ɓe naati Libreville, laamorgo leydi Gabon. Heddi aɓe naamndoo no heddiiɓe ɓe ndaɗirta. Damal jeetati, kiirɗeeli ɗanniyankooɓe. Hammadi en njiili koreeji mumen haa njiiti, kono tawi ɓe pekkori. Ɓe tawi ɗoon baam maɓɓe cawndiiɗo gooto mo ɓe mbaydi yiyde gila eɓe pamɗi. Oon maɓɓi e maɓɓe woni e wayde ina naamndoo koreeji maɓɓe. Mo naamndii fof, ɓe mbiya oon sankiima walla mawnii no feewi. Ɓe ngoni ɗoon haa ɓe poofti, haa ƴiiƴam arti e ɓalli maɓɓe fodde lewru nde ɓe puɗɗi ɓamde golle. Hammadi en ngoni ɗoon lebbi tati ko adii nde ɓe njiyondirta e Ceerno Daɓɓo e Njool. Ɓeen tampaani, sabu ɓe ngari koye laana ndiwoowa. Nde ɓe kawri nde, jaɓɓondiral jooɗngal, mawngal, jooɗngal waɗi hakkunde maɓɓe. Ɓe mbii ɓe, ɓe ceeraani e naamndaade kabaruuji makko. Kono ɓe ɓe naamndotoo ɓe mbiyata tan ko Hammadi en nani e laawol taw. Hammadi wii, Hammadi fillanii ɓe laawol mumen mettungol haa e jaŋtaade. Ko nii Hammadi woni e faggitoraade yimɓe, o jokki e golle fedde ɓamtoore Pulaar, kam e fedde renndinde ɗanniyankooɓe. Hammadi halfinaa gardagol fedde nde, Njool woni kalfinaaɗo kuuɓal. Ko kanko heewi yuɓɓinde jeewte peewtuɗe e cellal. Ceerno Dabbo ko kañum halfinaa yuɓɓinde jeewte peewtuɗe e diine. Fedde nde anndi malaama ko gila nde yiyɓe sagataaɓe ɓe muuyaaka so wonaa ko ina ɓamta leñol mumen naati wuro ngo. Ko ɗoon yimɓe ɓe ɓeydi nootitaade e fedde nde. E nder lewru kala, eɓe njuɓɓina yeewtere. Ɓe tafi jaaynde yaltoore e yontere kala, tawa ina waɗi kabaruuji kumpital renndo, faggudu, cellal, dawrugol hono politik e tiitooɗe goɗɗe ko wayno anndu diine ma. Fedde maɓɓe ƴelliti haa mo woni kala yooɗa golle maɓɓe, yiɗi jokkaade e jokkondirde e maɓɓe. Heen kikiiɗe gooto, yeewtere maɓɓe waɗi faayiida no feewi, yimɓe nootiti e keewal mawngal ñande heen. Yeewtere nde feewtunoo ko e cellal. Ko Hammadi adii ɓamde konngol. O wiyi, "Banndiraaɓe, en ngarii hannde nootitaade e noddaangu men ngam yiɗde yeewtidde e wostondirde hakkillaaji. Emin njetta on no feewi sabu keewal mon maantiniingal. Hannde noon woni tiitoonde yeewtere men ko ñaw mbiyeteengu sida. Eɗen nganndi enen fof ko en ɗanniiɓe, woni faandaare men ko ɓamtude nokku men to ngummiɗen to. En njii e laawol sifaa caɗeele fof haa njettiɗen ɗo. To nokku men to ko en yowitaaɓe, hatojinaaɓe. Ko gooto e men kala jogii galle mumen to woni ɗo. Ko yiɗde wiyde tan, eɗen poti tiinnaade mbele eɗen nawta peewal to leydi men to. Ko goonga, mo woni kala e men ina tijji sankaare mum, kono ɗum kay waɗataa en weddoyaade ko'e men e hunuko mbaroodi. Ko ɗum waɗi en noddondirde ɗo hannde, mbele ma wood seɓɓe en e ganndal, kolla en laabi, ndeentina en haa ndaɗen e nguu ñaw mbonngu. Ƴoƴre meere noon janngataa ɓataake, etee ciftoren, eɗen keewi wiyde jaanooɗo aynoyde yo reento hade mum artireede ina towa. Mi ɗaccida konngol e annduɓe men. Ɓeen ngoni Ceerno Daɓɓo e Doktor Njool." Njool ƴefti konngol, wiyi, "Musidɓe tedduɓe, jam ñalle mon. Mi salminii on kaaddi salminaandu. Ko ardii fof, eɗen mbiya ko falaade ɓuri safrude, etee anndude huunde fof noon ɓuri majjude ɗum. Sida ina waawi faamireede hono no maale ŋakkugol tiindam paggitaaɗe. Addata ɗum ko kullel ñawsel hono wiris, pamarel no feewi haa ɗo yitere yiyata, ngel jeyaa ko e wirisaaji. Ngel ɗo kullel wuurata ko e ƴiiƴam. Ko yalti ɗum fof ngel wuurata. So ngel naatii e ɓanndu neɗɗo, ngel yaadata ko e ƴiiƴam. Ko ɗoon ngel ɗiftata. Eɗen nganndi ƴiiƴam ina waɗi selilaaji, ma mbiyen paali boɗeeji e goɗɗi daneeji. Selilaaji ko geɗe ɓurɗe famɗude e maadi neɗɗo walla kullel. So ɗi keewii, ɗi ndokka ko wiyetee bagi, hono tisi. Bagiiji ɗi so ndentii, ndokka tergal, woni junngo walla yitere e ko nanndi heen. Terɗe kañum en ne, so ɓasondiraama, ndokka ɓanndu. Ma njaafoɗen, waɗi mi haalde ɗum fof ko haa mbaawen yaawde faamde ko njiɗɗen haalde ko. Jooni noon, en mbiino so ñawsel ngel naatii e ɓanndu neɗɗo, ngel doganta ko paali daneeji ɗi kaalnoɗen ɗi, teeŋti noon e biyeteeɗi lymphocyte T4. Banndiraaɓe, ko ɗiiɗo selilaaji janaaɗi kalfinanoo reende ɓanndu e ñawson. Mbiyen tan ko nanndi koye koninkooɓe hono dadiiɓe leydi. Eɗen nganndi, so a foolii konu leydi tan, a foolii leydi ndi. Ñawsel ngel ne ko noon gollortoo. Ko ɗum addani ñaw ngu wiyeede ŋakkugol tiiɗndam. Ñawsel ngel fooldata paali ɗi ko naatde e wooturu e majji haa yettoo e nder wuddu mayru. Ngel wayla njuɓɓudi selil o, ngel watta ɗoon njuɓɓudi maggel. E ngel waawi wonde ɗoon ko ina abboo e kitaale 10, tawa ngel filñitaaki. Caggal ɗum, ngel fecca hoore maggel laabi jonɗi haa ngel heewa nde ngel fuccita selil o. Feccere e maggel kala naata e wooturu e paali keddiiɗi ɗi. Kamɓe fof ɓe keɓɓiti, ɓe mbii, "Allahu akbar, senaare woodani Allah." Njool jokki, wii, "Holi baawɗo danndude leydi caggal nde jaamareeɓe mum e sagataaɓe mum fof mbara?" Ɓe mbii, "Hay gooto." O wii, "Ko ɗoon noon ñabbuuji keddiiɗi ɗi naatata e makko, sabu o waasii faddantonooɓe mo, reenatonooɓe mo. Ñabbuuji ɗi ngoppataa mo so wonaa o sanki." Ɗum ɗo wonnoo ko ngardiindi e ñaw ngu. Jooni, njaaɓanen laabi ɗi neɗɗo heɓrata ñaw ngu. Mbiyen goo ko jotondiral hakkunde debbo e gorko, tawa gooto e maɓɓe ina soomi ñawsel ngel. Mi teeŋtina tan wonde ko ngol ɗo laawol ɓuri yaawde e heewde addude ñaw ngu. Hannde, Allah waɗii en ɗanniyankooɓe. Etee nokku mo ngonɗen o, ko e nokkuuji ɓurɗi waɗde ñaw ngu e aduna he fof jeyaa. Mbiyatmi en tan ko yo en ndeento no feewi sanne, sabu ko reentaade tan waawi nafde en e ngu ñaw. Ñaw ngu noon, min mbiymi ɗum ko sus ngannda walla waɗ njiita. Ɗiɗi, debbo cowiiɗo ina raaɓa ɓiyum so ina soomi ñaw ngu. Tati, ŋeesoraade mesalal tawa gadinooɗo ŋeesoraade mesalal ngal ina wondi heen. Ɗo noon noddii kaɓirɗe pemmborɗe e ko nanndi heen. Kono tan mbiyen ngol ɗo laawol jooni ngol natti heewde addude ñaw ngu, sabu safrooɓe ɓe natti huutoraade meselle ŋeesorɗe laabi limtinɗi. Mboɗo waggina on noon e kaɓirɗe pemmborɗe ɗe, nde gooto e mon fawi e huutoraade ɗe kala, yo lawƴirɗe ndiyam javel hade makko huutoraade ɗe. Ko nii woni, ndaɗen e majjum e weleede Allah. Ɗum noon, en ngardii heen haa ɗo, mi woppida on e Ceerno Daɓɓo. Ceerno Daɓɓo wiyi, en puɗɗoriima e innde Allah, joom yurmeende huuɓtidinnde e heeriinde. En njuulii e Muhammadu Nelaaɗo mo jam e kisal ngoni e mum o. Ganno Njool, min njettiima e ooɗo faamaamuya mo ngaddanɗaa en. Yo Allah ɓeydu ganndal naftowal. Miin ne, mami eto addude heen humpitam e fawaade e ko njanngumi ko. Ko ardii fof, mbiyen ko haalaa ko fof woni mujiiba mum ko waasde ɗooftaade yamiroore Joomiraaɗo. Mo ɗooftaaki yamiroore Allah noon, ko heɓi ɗum fof jommbaani, sabu ko kanko wi, "Mi waylataa ko woni e mon ɗoon ɗo on mbaylaani ko woni e ɓerɗe mon." Hoto njejjiten wonde fijirde jeyaa ko e kabaa'ir. Ɗum firti ko goofol mawngol. Waɗde ko e geɗe ɓurɗe bonde jeyaa. Ñaawoore mum ko kala jiyaaɗo ina waɗa ɗum haa seedeeji nayo worɓe ceetti. So tawii o resaani walla o resaaka, omo fiyee ɓoggi 100. So tawii noon ko desɗo walla ko desaaɗo, yo werle kaaƴe haw maaya. Ƴeewee tan no sariya wayi hiisaade e horsinde neɗɗo, ɗo yaadata e neɗɗo haa ina wara ɗum, ko huunde bonnde, bonnoore saabotoo ɗum. Banndiraaɓe, kulen Allah, ndeentoɗen kaɗooje makko, gila tikkere makko yanaani e dow men. Ƴeewee tan ñeeñal Allah. Tuggude e ko Nelaaɗo nulaa feewde jooni waɗii duuɓi 1400 pawɗe. Yamiroore Allah nde ko gila ndeen yani, kono ko jooni yimɓe puɗɗotoo faamde ko waɗi mo rentinde en fijirde. Ndeke hoddiro hecci tagoore. Hay to Fuuta men to, ñaw ngu fuɗɗiima saraade toon. Sikke alaa, addi ñaw ngu toon noon ko enen ɗanniyankooɓe ɓe. Mbaɗen Faatiya e Salaatul Faatiya, nduwoɗen yo Allah danndu juulɓe e ɗii musibbaaji beeyooji, o walla en no cemmbinirɗen diine men. Aamiin, aamiin. Hammadi wiyi, ko Allah wallata, kono ko maa tiinnoɗen, tiiɗtinen fiɓnde men e kulol men feewde e makko. Mi jokka tan wonde won e nokkuuji e nder Afrik ɗo njiyataa gure ko nayeeɓe e sukaaɓe tan tawataa ɗoon. Cikkaa sagataaɓe ɓe koko ndawi. Hoto ɓe njehi? Kamɓe fof ɓe kalkiima sabu nguu ñaw. Yo Allah danndu en e ɗum. Ɓe njokki yeewtere maɓɓe e naamnde. Nde ɓe ngasni, Hammadi wii ɓe wonde yeewtere maɓɓe aroore toɗɗotoo ko ñaw pali, rewata heen ko holi no juulɗo foti waade e renndo mum. Ñande Hammadi en keewraaka golle fof, ɓe keewi hawrude ko galle maɓɓe eɓe njeewta. Heen kikiiɗe gooto, Njool wii, miin, heen sahaaji mboɗo naamnditoo hooram so tawii ko enen ɗanni walla ko njaatigeeɓe men ɓe ɗanni e men. Ko waawi heen wonde fof, mboɗo anndi kam ko mbaawɗen dañde kala, heen pecce mum ɗiɗi ko kamɓe naftortoo. Hammadi wii, enen kay, en ɗannaaki ko ɓuri ko ɓe ɗanni e men ko. Gila e njoɓdeele patente, taskuuji mairie, service d'hygiène e serviceaaji goɗɗi ɗi hay gooto anndaa. Sinno ni so a yoɓii, ma ɓe ngoppe ndeeƴa, kono alaa. Hay wuyɓe ina ngara e dow inɗe serviceaaji ɗi. Ɗum fof noon haalaaka so a alaa mawngal. Mawngal firti ko kartal séjour. So ɓe nganndii a alaa ngal, ñande fof ko ɓe arɓe yiɗde tampinde ma so tawii koye yeeyirde ngonɗaa. So tawii noon a wonaani e yeeyirde, ko ma nannditaa e doomi suudu mon, Alla e waawde suuɗaade. So wonaa ɗuum, to ɓe kawri e ma fof, ka cuutaaɗo. Ɗum noon, aɗa anndi a yaltataa. Ko nii de, Demmba, mi fuɗɗiima waawde kelmeendi ndi kuutortoɗon e leydi ndi. Demmba wii, ko noon tigi, sabu ɗee kelme ko ɗo tan ɗe njiyetee. Njool wii, etee, ko haawnii e njaatigeeɓe men ɓe, ko haawnii e njaatigeeɓe men ɓe, ko mbaawɗen wonde fof, ɓooyde en walla arde en jooni e leydi ndi fof, ko gootum e maɓɓe. Hay gooto ittanaaka geɗal. Ɗum ne, so a wii aɗa haala, ɓe mbii ma, so ɗum welaani ma, a heddotono leydi mon. Ellee en ngonaani nii e yiɗde renndinde walla sosde fedde ngootaagu Afrik. So en njiɗondiraani, ɓiɓɓe Afrik, holi no njettortoɗen ndeen faandaare? E miijam, wonaa tan laamiiɓe ɓe poti ɗaccideede e yuɓɓinde nguun ngootaagu, sabu enen ne, enen heddiiɓe ɓe, ko enen ngoni ngooroondi ko yahetee ko. Njool wiyi, mi anndi tigi ko waɗata yimɓe ɓe ɓooyde e laddeeji ɗi, ɓe njiɗa hootde tawa ɓe ngalaa hay ko nawti ɓe. Ɗo way kono boloŋ ni, hay naatde ɓuri newaade e yaltude. Mbattinten tan ko luttude, tawa hay ko addunoo en, en ndañaani. Hammadi naamndi, wiyi, mbele won peeje ɗe mbaawɗen sakkude haa ɗanngal men fannda, walla holko mbaawɗen waɗde haa natten yowitaade e ɗanngal? Njool wiyi, sikki alaa, eɗen mbaawi. Sikki alaa, en mbaawaa wuurde tan e ɗanngal, so eɗen njiɗi ɓamtude nokku men Fuuta. Sabu ɗanngal naamndii ko cagataagal e baawal, ɗoon ɗo joomum yiɗaani luttude. Ngam yiɗde haɓanaade mbele sukaaɓe men ina mbaasa wuuroyde ɗam ɗo nguurndam, potɗen ko, kono mbiimi ni, kono mbiɗa ni, sakkude peeje. E miijam, eɗen poti liggoraade jawɗeele men ɗe Allah luɓi en ɗe to nokku men to. Mbaɗen eɓɓooji ndema, njeeyguuji e ngaynaaka. E oon sahaa, hay sinno woodii ɗanniiɓe, wooda kadi heddiiɓe, tawa ina mbaawa naftoraade ɗeen jawɗeele. Demmba wi, sikki alaa, ko kaalɗon ko, ko miijo moƴƴo. Sabu ɗanle ɗe hannde, haa teeŋti noon e ɗe Afrik ɗe, ko ɓuri heewde heen pirtaani. Ɓiltaade gayne newaaki sabu ciɗgol kayitaaji. Ete gooto e men ko waawi wonde e ladde fof, so artii Fuuta, ɓooyataa toon, tawa ko addornoo fof gasii, heddoo ina ɓamta laawol. Ko addunoo ko, so a ƴeewi, o renndinnoo ɗum ko e daawal juutngal. E ko ɓuri heen heewde, so famɗii, ko duuɓi 2. Won heen nii ko maa ñamlitoo nde ndaña ko ɗannitori walla ndefta laawol les, laawol halkaare. Ceerno Daɓɓo ɓami konngol, o wiyi, teskuyaaji mon ɗi fof ina ngoodi. So Allah, oon bannge, koreeji men Fuutankooɓe mballaani. Walla nii mbiyen ko e men wonata heen sahaaji. Wonɓe njiimi ina ndokka ñaagotooɓe walla koreeji mumen, ɓeen pirtata ɓe. Ɓeen mbiya, njaha haa Gabon, alaa ko ngaddantaa mi so wonaa ngel wutuyel. Ellee, omo anndi no ndañruɗaa ngel. Ko nii ɓe kiirdata haa hiira, ɓe carondira. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo deftere nde joofi. Nde ɗo deftere wiyeteende Ɓe njehii ɓe ngartaani, winndannoo en ɗum ko musidɗo men Mamadou Salif Mbaye to cuuɗi men Neero Waalo. Tawi noon, taranannoo on ɗum ko musidɗo mon Hadi Baal to cuuɗi men Farndala Fuuta. Allah jaaraama, on njaaraama. En ñaagiima yaafuya noon so waɗii cugge e cagge.